tontin mo minu mada da dua na tude go yemo ayyan ka hiya da wo hido wo la fi tontin ah ka jetta te 500,000 400,000 feondo do sefa dun na tontin sama kala tata jetta ta nayo ku doro don jafa antu ka min do jungo gami woni go si mi jetti o ko fejji do go jungo fejji no wol mi jetti 250,000 go jungo are go do kare mi jetta 500,000 sa do ma jadi na 250,000 ji 500,000 ji mi ala di hide go ema Oh, and na fo wanda ta yang he gitiru. Pera o yang no. La gando no ala ta e non la hapor maka. Hey. Pera on. What? 40. Really ha ko no. And no nyamete ki den kuda no kade ha ton. Wolin ranen go. Be yetti di nyamete ji bo si be ji won go be sokki be mari. Lakiri hege. Ka saku. He de nguro re nguro ndiri boylo ndiri de nyanda pe mi maya famako onno jattude invité be be nyameteji be anani en jetti fani lakiri e duma fop wobe wadde e patama ka sakuji ma he kon non walla walla o jota o si o jodo eto hidandi gorejo be ngonka tepper ne kanka do wawande kon non non ko be feewa dido wo yidi don na ma modi makko kadi hida holi on ah on kadi be nyoyimo de wo bay jokkondirno do e jambinta kame be nangi di mo hay jombaado do ah wado andi min mi falete be surrude mi hida bonnugol inde yimbe gasi don no duman hey kan andi non de balle kadi wo reduno do bonni andi o horino do sakkitoro jetti comprimé o njandi waro ino do jangare ko palio wala menace de kenen ti horne musa la min ne ne bon do redu tu nganduda fi mayru dindo andi nyande go jettuno do de to balde o inno yehi voyage andi konsayo ya uno kaza masiyaka nyaka ngi da andi ko di piji billahi min kala ko fedda ta mi do andi ko mi huti do mo ko o kelta o fewa feu on bay jomba mala mo le so jomba ma yo tino ko e tino jara mo he jampo mudi ma si be jaye to dalo adam juma o weloi mi hadi ma nyore ha mi ronki ido jodi do hande kay do jodo inde goddo e acce hori dum moja ka faatu ndi kam iwi toni ko dum be wonno wajaade joni joni hono so jodi kedo hadi yawton programme ji mon personnel ko feddi go me woni fi letal mi hadi ma dum ha mi ronki ala jabu de accu sa jabi adam rama modi ma be ya faatu ndem be wawi yalla go modi kono faatu ne be senegal be dum no foti mbadu no weli ki men ari men jodi dum installa hamu ene fatu le novela be addo en nagal be lappi be hirsi mi sikki do joni hi dum an nikata ne bali seda mi yoy auto wil gari be jippini suuji dum nati ni mi yoy onno sere o yawon kadi ari fatunde wala della boyo no ko fatunde fatunde de kono he ram fatu de senegal be ndu foti o modi siko nyaamu go tun dun nyaama ba iuta maka fana joda goto kala ko fala dun nyaama tay foti o modi kambe kere be wula tane e bas jino installa se musica jino jodi no halo be micro no hala yara be zino yara nyaama be no nyaama no sete fatu ni jibo mi do andi fatu ne fona go to yo be no wawi de ka fatu nde mo be no wawi fatu fatu ne mi sik kono fatu ne ko yormu nde e wodi na ya fatu nde fotu nde kono ba yo kono ko di godi hara e no foti kono si organiza ma hora ko yormi don mo si organiza ma fotai mi do man amigo no fotu no ani mo dinoma nebi tisela min mamdo arde ka wodno ko yiltila onel dalla nozi zi ko wi ko deka ko ka fadu to nyama yo bo ala ah to ko yamu ko limo ya fadu ne denna ko na go kan sko denna bo awade en bos na to ala ndi ke lando fi man ko min ni do ye fadu nde ko bay fadu modi mai be jam si be je yo su de ala ami do yetta mo na ami yetta be kere ne bi ko hewtu da maybe mi hote sa jo yo are do ne den wolde na mi futuro on mi happino mi duman no ma a futuro on ko hewi de joni kai e mi faida a ko do fa na julde futuro on e mi faale no duman na de ha si duman ni ke mi judis mi yalta ni be inai
futuro ka lawol moƴƴa ɗum ɗum moƴƴa wona ɗo ha juuɗe yalta joni ono on juula ɗo min juula ka juule de futuro on eh on suma min ara rawta mo juulne men bay ko men juube to juulne men juulen ɗo ka ajum juula ka jamme ko mo juule de ka tapion e changi ko ndo wanno ɗon tapion ko ya wayriti juulu ko ɗo tapion wa yulele ko gadera so mi da bitanai ɗum anno ken ha gum da dari sa yata ko ngadum ka ci gare ka ci on jandi woni da tapi juule ko ko e changi no mino mi da biti ɗum ha mi rungi bi e changi ko ko gaini ko gami walle ko fondere e peje dinga Allahu akbar la ilaha illallah sallallahu alaihi wasallam rasulullah sallallahu alaihi wasallam sallallahu alaihi wasallam sallallahu alaihi wasallam la ilaha illallah subhanallahu sallallahu alaihi wasallam Allahu akbar alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim ana ma gono bido joma galon do innete salema sal pai kuma be gorun ku Mali. Mali, kiyomi dunia kana bro, iya kana sirayim. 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 Eh, Allah mo, kita kala. Eh, kita kuandiyo be. Iya kana sirayim. Kita kala, eh, kita kuwayo mo. Ule dali. La abudu wala ana yidina siratal mustaqim abudu wala antun abiduna qul ya ayyuhal kafirun la abudu wala antun abiduna ma abudu wala ana abiduna ma abattun siratal gabiduna ma abudu wala ana abidun ma abattun lakum lakum dinukum waliy di Allahu akbar ler juul gol futuro ni ka nga juul ta futuro mana mi len juul de futuro wa joni simen dum anike dum notete wono le taake o ler ene do ondirde do duy tan en no batte futuro la ilaha illallah muhammadur rasulullah sallallahu alaihi wasallam mimmi way tikena habbe gena ko dawde merci merci on jarama astaghfirullah astaghfirullah mi do hiro modi manan on jarama awa ende balle do si allah jam ila idan na wannan rasulullah eh karna mi de babo si anani gorko nda hay tori waltu ni no keldi kaburyo hay bi asmillah wa wa tanane no wondo nge budu budu naade ayat on no jangu go do eh on hertini la nge yeso gore jando hay fati an waata ko buy jaasu da depi arda do ko mo ma junude nami ko hande an anda mo waata junude ko mi mo ma junude depi arda do golle mo woko yangol jodo e ko karti o jodo fijire e payle dam etta mego o wada e ko wundu ko mo ono gore jo ma mi julni mo futro ha mo yo hewta joni yo ga modima ko ara mo anani gorko fuyante ko ha ba mo gorko mo ala nya gorko mo ala ngiri mi do herti mi do ninse ay ko mi joda ni no hara o ko waawi ñoude kon fa o ko waawi ƴettude yimɓe ɓen fo waɗa bronze ɓe haa ɓe ɗumanno joka moodi makko hee fatiya timmina allahu akbar o ɓuratalan sujet ɗi yaltinaaɗe min kadi ko haɗata ɗum ɗo fof annda ko sabu mi hewtaadi le hakko yande